En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, nelaɗo e men, jettinɗo nelal mum ha timmi. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ena wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So buuɗal yurmede feeri, feeñe windere, feeñe ɓatake bindaɗo gandal. Amde 10 silto hitande 2018. No gownoɗen wadde e kala ñande amde suɓade hirjino ko fate gandal, nde tawno gandal kam tambi windere nde. Kala mo ɗawa gandal, ɗawama humpito. Kala kadi mo Geno rokki gandal, yo andu rokka hen ko seeɗa, yo waw feccude e bandu men e yimɓe kala, musidɓe tedduɓe. So en cuɓima haalde gandal, nde tawno ko gandal woni kala. Kala ko jiiɗa e aduna ko gandal. Ndeke noon, andude hunde ɓuri majjude ɗum no sifori kala. Nde tawno gandal ko jogitari ndi ganduɗa wawndi jaktudema e kala ɗo gonɗa, ha tenti e ngal gandal jaggotongal e jungo ɗo gonɗa kala, wooda ko kollirɗa e ngal gandal, daña ko ngal nafti wonande ɓen wonɓe jeese maɗa, an o musidɗo tedduɗo. En cuɓima ruttitade koye men ha tente sukaɓe, kono kadi en cuɓima haalde gueɗe tati hande dookiɗe e nder Afrique. Eɗen kaala gandal Afrique. Gande Afrique naaɓe ko gande, kono kadi ko gande ɗe mballaka beele ɗen gande mbawa ƴellitade, wooda ko ɗe ngoni. Hedditi ko gande, o ko gando, o ko gando, o ko gando. Kono so yonti hutorade, hutorto koko janano, ronka hutorade gandal mum ngal. Ɗum woni Afrique. Afrique ko gande ɓole. Kono gande ɗe pop, joom on gandal hutorta ko gandal mum e ɓornanteri mum, hutorta ko gandal mum e mbaɗɗantewo mum, hutorta ko gandal mum e ñamdi mum, hutorta ko gandal mum e njaram mum, hutorta ko gandal mum e yonta mum, hutorta ko gandal mum e ko huufi ɗum kala, e ko huufi. Ko ma woɗɓe joomen gande, ceeɗa ɗen gande, cigga ɗum pewna, gando men enen Afrique, hutoroɗen gande. Taw eɗen jogui gandal ngal ponnoɗen enen ne sedde ciggen, beele naftoroɗen, joñen ko ɓeya so wona hebbitade ko men, beele ɓe ngara ɓe mbatta faggade men, paggodiren e mabɓe, natta yaware. Allah yiɗa hay goto yawe. Allah wi ko moni kala, mi teddini ɗum, mi rokki ɗum fodde. Ko heddi ko noon, ko an andata ko Allah waɗi ko, ko heddi ko, ko an. Eyi, mi jabbi tan, mi aawi, e mi remata. So Allah ne wela tan, mi dañat gawri. Allahu akbar. Ma ndema kay, a warñat. Mbara huɗo ndultoɗa. Ndena ha mawna kiwa, ha dande ma yaha. Nde daña gawri. Ndin gawri kadi, ma mbarñade coñadi. Ndimda, ngartira, mofta. Sokke, sotte, sokke, sotte. Une watte kala. Haɗani ɗon. Coppa leɗɗe ndefa, haɗani ɗon. Ndefta, ñaama, haɗani ɗon. Ndola kadi njaha ɗum, gittoya ɗum e ɓandu maɗa. Ndeke noon, Allah subhanahu wa ta'ala wi ko mi tagi, mi rokkima haqqille e ɓernde e jiiɗe. Wittan hoorema, mbawa andude kala ko memɗa ko Allah woni ɗon. Ganda ɗum. Ɗo ko caɗele Afrique. Allah andi noon oɗo saaha mo gonɗen. Hol no wayata ha oɗo huuro huurore huurinde gite men. Ndonkuɗen yiide ko poɗɗen wadde ko, mbele ɗum iwa mbaɗen. Nde tawno aduna ne yaha, eɗen ɓeydo ustaade to bangge men enen Afrique. Aduna ne yaha, sembe men ne ɓeyde teppede. Aduna ne yaha, andu men ne ɓeydo yaweede. Aduna ne yaha, eɗen ɓeydo ɓittede e faaɗede. Ten woni ko yeeso. Ko rewi hen, musidɓe tedduɓe, ko jomen jawɗele e nder Afrique. Afrique ni heewi jomen jawɗele. En kaalino, yeddi laara, kalɗo laarɗa suudu safara, kala ko woni ndun suudu safara e nder ndin leydi, ɗin cuuɗi safaruji, ala hen fof ko fewna e Afrique. Ndeke Afrique sa yi hande, laamɓe Europe, laamɓe Amérique, laamɓe Asie, laamɓe Orient, kamɓe kala Océan, aɓe ndogana Afrique ko ngalu wonde e Afrique, kono kadi ndaare alɗuɓe jooɗiɓe e ngalu mumen ene berti juuɗe, ne njelo mbele ñammine, njelo mbele njarne, njelo mbele cafre, njelo mbele koltine. Allahu akbar. Skey. Jomum wiye ne jaɓi Allah. Jomum wiye ne yiɗi Allah. Jomum wiye ne yiya Allah. Taw ngannduɗaa ka bertuɗo juuɗe. Aɗa ñammine, aɗa yarne, aɗa yelo Afrique. Toɓɓere tati ɓiire nde Afrique. Allah rokki Afrique naaɓe cellal. Ɓiɗɗo Afrique naajo jibine e suudu yiyaani suudu safara. Allah rokkamo ɗon, o jibine ɗon, o mawna ɗon, taw hay pikkir gooto naatani e ɓanndu he, taw hay lekki ngooti naatani e ɓanndu. O sella, o wiye weŋ. O rutto, o jooɗo e doole makko, o jooɗo e cellal makko, omo fadi ñammineede. Neɗɗo gooto ne ñammina selluɓe 100 e galle. Kamɓe kala payindiri juuɗe, aɓe ndeeƴi, aɓe ñaama suukara, aɓe ñaama lamɗam, aɓe ñaama nebam, aɓe ngoniri noon haɓe ndafe. Ɓe ndutto kadi mbeɗe juuɗe cafre e min. Musidɓe tedduɓe, ɗeɗo geɗe tati ɓurɗe dokaade Afrique, holko saabi ɗe tongi Afrique naaɓe, ɗe joƴƴini ɗumen. Sabu so tawi en dokki oɗon yeru, hanki, wonno ɗo hanki ko woɗeɓe ɓe leydi France, wonno ɗo hanki ko woɗeɓe haaloɓe anglais, wonno ɗo hanki ko woɗeɓe haaloɓe ɗemɗe goɗɗe. Mbaylindi waɗi noon caggal nde ɓiɓɓe sinuwaaji mbatti yillaade e men. So on laari RTS, télévision mo leydi Sénégal, yontere yawtunde, on ndaari de commentaire ɓennuɗo e RTS hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Ghana. Sukaaɓe sinuwaaji iwɓe leydi Chine, yaaroɓe duuɓi 20 pawɗi, duuɓi 30, kañumen ngarata e laddeeli men, ngasa, njaltinan en ndiyam, konngen booluuji, rewɓe men ne ngama, worɓe men ne ndaari, ne pawndiri koyɗe, ene mbakki cabbi, ene njeeɓa sinuwaaji, ene njaltinan en ndiyam, mbele njarna en. Allahu akbar. Ngiwa haa Chine, sukaaɓe tokosɓe, yaaroɓe duuɓi 24, duuɓi 25, 30 ans, duuɓi 30. Ngara e laddeeli men, mbaɗanen heen forasuuji, njarnen daabeeji men, mbaɗanen heen forasuuji, njarnen ɓesnguuji men, mbaɗanen forasuuji, njarnen koye men. Ngiwa leyɗeele men ngara, ngara e leydi men, ceekanen leyɗeele men, mbaɗanen riigi riigi, palaaji palaaji, mbele mbaawen remde. Allahu akbar. Ɗum wona yaɓɓeede. Ko yaɓɓeede woni ɗo. Ngiwa leyɗeele men ngara, compa masiŋaaji men, njaltinanen ndeelam to ganndal woni, njaltinanen kaŋŋe to ganndal woni, njaltinanen manganese, njaltinanen fof jamɗe pop njehe leydi Mauritanie. Pop ɓe njaltinan. Jeune François, kamɓe ɓole ngoni toon. Holto annduɓe ngoni? Holto yonta woni? Holto sukaaɓe ngoni? Yaaɓe haa duɗe jaaɓi haa tirto ngoni? Jannguɓe fannuji e fannuji e nder Afrique to ngoni? Ala pop pannu mo ndilleten, so wona e dawrugol, so wona e haala, so wona e débat, so wona e jeddi, so wona e malli, so wona e kareeli. To gande ngoni? Nde woɗeɓe ñaami jawɗele men haa laaɓi, mbiiri boyli men, mbiidi boyli men, mbiiri haa laaɓi ko wonno heen, gila e ngaluuji nawi, hakkunde leydi Gabo kam e leydi Congo, haa fayma leyɗele goɗɗe e goɗɗe ne keewi limutaako leydi Cameroun. Ngitti leɗɗe haa laaɓi, nawi, ngalɗi haa ngalɗi, ndutti mbeddi en ɗa. Jooni ko Sinuwaaji ngari kam e Enjeeji. Ene ñaaltindo ko heddi ko. Holto keɗɗen? Alaa ɗo barrage watte haa taweɗen ɗon. Alaa ɗo pom watte haa taweɗen ɗon. Alaa ɗo laabi autoroute watte haa taweɗen ɗon. Alaa ɗo forage watte haa taweɗen toon. Alaa to ndeelam ƴeŋŋete haa taweɗen ɗon. Alaa ɗo jamɗe ciggete haa taweɗen ɗon. Alaa pop ko gollete leyɗe men haa ngarduɗen ken ardeteɓe tan. An wonan ma ɗon tan ko liggoye doole ma e warñede ma, seleru ma e min jomma to gandal woni. Allah rokki Afrique naaɓe gandal, ɓe ndiwi ɓe jooɗe dow heɓe ndeeƴi. Allah rokki Afrique naaɓe ngalu, ɓe ndiwi ɓe jooɗe dow heɓe, aɓe mbeɗa juuɗe, aɓe njelo. Allah rokki Afrique naaɓe cellal, ɓe jooɗi aɓe ñaama ko moƴƴani, ko ɓe gaddante, ko ɓe kolosa, aɓe jangine, aɓe jange e maɓɓe. Ñamde kewde neltede ga en, jangete koye men, dafeɗen, ɓe gadda leɗɗe kadi, ɓe ƴewdo e men. So en celli, alhamdulillah. So en cellani, kamɓe ɓe ndento. Ɗeɗo gueɗe noon, musidɓe tedduɓe, alay saago ndento. Ɗum waɗi noon, ko cuɓiɗen haali ɗum ko, ko beele duttoɗen e sukaɓe men. Onon sukaɓe wonɓe duɗal jaabi ha terdi, ngal Saint-Louis, oɗon keeɗi ko kalami ko. Yewtere nde ne yetto on, wonɓe duɗal jaabi ha terdi Cheikh Anta Diop, woni sukaɓe nan toon nanoɓe fulfulde, oɗon gandi ko kalami ko, oɗon keɗo kam no feewi. Duɗe jaabi ha terdi, Nouakchott, eɗen jokkodiri woni sukaɓe oɗon keɗo. Bamako ko noon, ko noon ne kadi Banjul, musidɓe tedduɓe oɗon keɗo. E diaspora kadi jogiiɓe sukaaɓe, tinnoɗen, kettoɗen no feewi yewtere, kettinen sukaaɓe jewte ɗe. Aan suka tokooso, tinno wattu haqqille ma e jaŋde. Woto janngu ngam wonde chef de douane. Woto janngu ngam wonde directeur de impôt. Woto janngu ngam wonde hujjiyanke, ko wiyete avocat. Woto janngu ngam wonde juge, ñaawoowo. Janngu ngam wonde joom ganndal, waawde waɗde détecté, ngannda ko woni e maaje, ngannda ko woni e weeyo, ngannda ko woni e ndewri, ngannda ko woni e ladde, ngannda ko woni e poñƴi, ngannda njaltina ko ɗum woni hannde ganndal. Sen njii hannde sukaaɓe tokosɓe sunuwaaji, nana kaɓɓa en, ene ngitta ɓoggi, ene njolna e maaje kaaɗɗe, ne ngadda haa ga, mbele mbaawen dañde internet. Wona aɓe njanngi, haɓe ɓuri en ganndal, ɓe kebla. Neɗɗo noon so heblaama, feewat. Kala keblaaɗo, feewat. Heblo noon so alaa, moƴƴata. Njanngen binndi haa tampen, aldaa e heblo. Heddoɗen njooɗo, eɗen njeddondira. Taw koye konnguɗi tan, kaalɗo kala ɓuri goɗɗo o welde haala, kaalɗo kala ɓuri goɗɗo o waawde haala, kaalɗo français kala ɓuri welde, kaalɗo arabe kala ɓuri welde, kaalɗo français e anglais kala ɓuri welde. Kono so wonti ngare ngollen, en ngumi. Allahu akbar. Ɓayde mbiɗen ko golle ɓuri haala. Pulaar haali gayni, golle ɓuri haala. Kono kadi golle njaltata koye haala. Duuɓi 500 faade hannde. Eɗen kaala. Tugganma Cheikh Souleymani Baalen, ko adi ɗumen. Kono ko ɗon tan tugnorɗen, payen ɗo. Eɗen kaala. Nde tawno on Souleymani Baal, won ko wanno haa yi, darni duɗe, fewni. Fewni dawrugol mum haa feewi. Fewni njuɓɓuji, waɗi ñaawooje, waɗi sariyaaji, waɗi tugnorɗe laaɓɗe. Mbelsindiɗen yaɓɓa, ko goonga, ko enen njaɓɓi. O sabu won welsindaare rewi ɗon, won taƴondiral rewi ɗon, won jamfondiral rewi ɗon, won waasde jaɓde rewi ɗon, won leƴƴi puuntaaɗi ndewi ɗon, won ustaaɓe sembe rewna ɗon, won galleeji mawɗi pawa e ngal yon tokoson, won inɗe mawɗe piira inɗe tokoose, won jaɓɓaaɗo haɗa haalde jama, haɗa haalde juma, ngam jogaade tekke mum baasɗe, ngam waasde jogaade ɗum dariindi, ngam yaltude ɗum e ngel ɗo henna galeyel. Ko ɓeen ngaddi caɗeele ɗe pusi. Pusgo waɗi ngonti haalooɓe ɗemɗe janane. Ɓeen hannde nan tongi en ne piya en. Saɗa wela, saɗa metta, ko ɗemngal maɓɓe kaalata, sa are bureau ji maɓɓe, sa are boowal laaɗe diwooje, sa are kala boowal ngal ngarɗa ngal ɗemngal ka. Saɗa wela, saɗa metta, kala e men jippiiɗo e boowal laaɗe diwooje, saɗa wela, saɗa metta, a haalan ngal. Sa are jeere, a haalan ngal. Sa are restaurant, a haalan ngal. Sa are bureau, aɗa fewna kayit, a haala walla kaala ɗemngal janangal gonngal, kono wona ngal ma ngal. Ngal ma ngal ma haal, kono ma tan ɗo kaaɗɗa. Ɗum noon, so tawi en njii ɗeɗo geɗe, foti yontude, musidɓe tedduɓe, ko eerete jamma e ñalawma ko, ɓiɓɓe fulɓe paama. Eɗen nganndi ko njibinɗen ko ne heewi. Neɗɗo gooto, njiya ne jogii sukaaɓe 10, sukaaɓe 20, sukaaɓe 30, sukaaɓe njoyo. O waawaa janngidinde ɓe kamɓe kala. Ko naamndi ko ne heewi. Wiya ɓayde ko noon. En ɗanniima haa wen tampi. Alaa ko mbaɗɗen taw, so wonaa mahde kuɓeeje e resde rewɓe e yaade ne arta. Ngonmi ko leydi tel, ko leydi tel ngonmi. Ngare ngiwen e ɗen geɗe. Ndendinen ngaluuji men ɗi jogiɗen ɗi. Musidɓe tedduɓe, ngudditen cuuɗi mawɗi. Hono no fedde heblo sukaaɓe Afrique erori ni. Ko heblo. Nganden Chine ala ko ɓuri en hay batte. Amérique hay batte. Ko heblo tan. Keblaaɗo fof waawat. Won ɓaleeɓe heblaaɓe waawɓe. Won ɓaleeɓe jannguɓe haa moɗi pop. Keblaaka nana njooɗi. Ene ngumi, ene paaɗi. Cikkata ko jogii ko, ko ɗum woni ganndal. Kono so wiyaama ngare ngollen ngarata. Sabu artaɓe arde ko ɓe ngalaa ngal ganndal. Ɓe njogii ko ganndal binndi. Ɓe kaalata ko ganndal binndi. Ɓe njoofoto ko ganndal binndi. Kono ko suuɗe nder binndi ko ɓe ngannda. Ɗum waɗi noon hannde kala ko faati e bannge technologique firti ɗum haa laaɓi. Kala ko faati e technologique firti ɗum haa laaɓi. Firti, gannde ngari mbaɗi échographie, ngannda ɓiɗɗo gonɗo e reedu. So gorko, so debbo, so laƴoowo, so mo laƴata, so gofɗuɗo, so wofɗaani, no way e no wayaani, so celluɗo, so ñawɗo, pop anndinma. Ko technologique. Tene e nder Qur'anil Karim, Allah accaani ɗum heen. Pop Allah haalimaaje. Nde ɗuufaan ari haa fotti, acci ngufu mum, ɓeeɓi maaje mum, ndeelam kuɓam hedditi nder. Nde woɗeeɓe ngari, muti haa keɓoy ɓakkere, tawi toon ndeelam, niinam, ene niina toon, annda ɗum so laaɗi diwooje peewnaama, so werlaaji peewnaama, so tawi eɗen nganndi hanki tereŋaaji ko ƴulɓe mbatte heen. Nde ɓe njiiti ndeelam kuɓam, ɓe nganndi ɗum so waɗaama e laaɗe njoorndi, ene waawi nawde en to woɗɗoyi. So waɗaama e laaɗe diwooje, maanaam en to woɗɗoyi. Hanki ko wonno ko parla hurle e laana, henndu ne weɗa laana ka, laana ka ne yaha, iwa haa Amérique, ara haa Afrique. Waɗa duuɓe e kitaale e laawol. Ɓe tawi ɗam ɗo ndeelam, niinodoyam e nder maaje, so seggaama, siɗaama, ittaama, motoroŋaaji peewnaama, waɗaama heen, ma nawi to woɗɗoyi nder ñalawma gooto. Fof eɗen ndiwi, eɗen njooɗi heen, musidɓe tedduɓe. Alay sago, nootoɗen fedde heblo sukaaɓe Afrique. Fedde heblo sukaaɓe Afrique, oɗon nana jamma e ñalawma. Weli tan ko wallude, weli ko naatde heen, weli ko jeyde, weli ko jogaade. Alana ngartam hay neɗɗo gooto mo ne wulla e fedde heblo sukaaɓe Afrique. Alana ngartam hay neɗɗo gooto kalfinaaɗo fedde heblo sukaaɓe Afrique. Wiyeede tan o ko ardi fedde heblo sukaaɓe Afrique, alana mo haydara, wonani mo tan ko yarlitaade e wallude. Ballal ngal kadi hay batala ko jeyi heen, jeyi ko leñol. Wiya ko leñol, o meeɗa nande wiya heblo sukaaɓe Afrique, innde kaari haala heen, o manta heen, o jaara heen. Ɗum alaa heen. Woodi heen tan ko ngare noottoɗen heblo sukaaɓe Afrique, ko enen ngoni heblooɓe sukaaɓe men. Gooto e men kala nana jibini haa teddi. Ngaynaaka natti yaade no yaranno, ndema natti yaade no yaranno, ɗannungal natti yaade no yaranno. Gannde men ɗe njanngaten, en nji en mbeddiima eɗen njaha. To paaɗen to ɓitti, eɗen piya e maaje, eɗen maaya e ceene, eɗen pawndira e leyɗeele janane, eɗen njooɗi eɗen porti koyɗe. Ɓe nana njooɗi ne padi ñammineede e yarneede. So tawi en njaari ni, miijo ɗe ɗo e duuɓi 20 garooji, holno njogorɗen waade? Maccuɓe, ken halfateeɓe njogorɗen wonde. Leyɗeele men ɗe mbaɗi kefte, sabu koyɗolam ngol, so tawi en daraaki keɓɗen ngol arat. Sabu eɗen nganndi laamɓe Afrique naaɓe, laamiiɓe ɓe, holko lammini ɓe? Laamɗo so laamiima, ayi, teɗon to ko yidde lankude, lankite kam haa laaɓa. Ngiweɗon onon pop, kala ɗo neɗɗo woni, ngiweɗon. Min tan yomi laamo, yomi jogo konngol, yomi yiye, yomi tine, yara ko min tan waawi. Ko ndokkanmi on ko, koye posuji mon fay yettotaako heddiɓe ɓe. Jooni noon, waawɓe jogiiɓe ɓe ne ngara. Haɗaaɓe jibinde haa heewa, heewɓe e leyɗeele mumen ɓe ne ngara. So ɓe ngari, ɓe njibina ga haa heewa, ɓe ɓitta en ga, ɓe kefta leydi men, alaa ko mbaawɗen en, sabu aɓe njogii ganndal, aɓe njogii ñeeñal, aɓe njogii karallaagal, aɓe njogii pinal, aɓe njogii hattan, ɓe kefta leydi men, ɓe kafla ɓiɓɓe men, ɓe kefta leydi men, ay, ɓe kafla, ɓe njaha, ɓe kefta leydi men, ɓe kalfoya ɓiɓɓe men. Hannde ko ɗum calotoɗen, mbaɗen heblo, keblen sukaaɓe men e leydi, keblen sukaaɓe men e weeyo, keblen sukaaɓe men e maaje, keblen sukaaɓe men e gannde, keblen sukaaɓe men e ɗemɗe, keblen sukaaɓe men e haala, keblen sukaaɓe men e wolde, keblen sukaaɓe men e kala, ɓe para, ɓe ngannda. So goɗɗo ari waasa halfude ɓe, heeda caggal maɓɓe, musidɓe tedduɓe. Ngare mbaɗiren noon, so en mbaɗiran noon yahata. Ɗum woni ko fedde heblo sukaaɓe Afrique eeri. Wi e hey mon ɓiɓɓe fulɓe e jokli windere. Fedde heblo sukaaɓe Afrique de ko yiɗi ko heewaani. Wiyani ngare batu kala lewru. Wiyani ngare ɗakkoɗe tan mbason ñamde, mbason gollade. Fedde heblo sukaɓe Afrique wi, ko moni kala yo sod jamdi, nawa. Moni kala yo sod ciment, adda. Moni kala yo sod karo, adda. Yo sod ordinateur, adda. Yo sod tableau, adda. Yo sod ɗum, adda. Ndendinen mahen hunde. Hono no Hassan II, roi mo Maroc wanno ni. Omo joggi, omo hattani, omo wawi, omo yarliti. O wi ko e he mon ɓiɓɓe Maroc naaɓe, ngare mahen juma, taw kanko jogori wonde troisiéme mosquée e nder aduna o kala. Caggal Masjidil Haram, suudu Allah hormante no Makka, caggal Madinatul Munawwara, juulirdu Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, ene waɗi luure, soit ko juma Inde, soit ko juma Casablanca woni Maroc. Ne waɗi luure, holen gonka tataɓa to bangge mawnugol e yodde e fewde. Casablanca ko duɗe duɗe ngoni nder. Sa ari juma ka ko duɗe ma jaha nder. Toon duusuji ɗi ngoni, ko toon duɗe ɗe ngoni. Hay duɗal jaaɓi hattirin toon, oɗon nganndi kalami ko. Sa ari tawata ko corti corti sukaaɓe rewɓe e sukaaɓe worɓe Afrique naaɓe ene njannga toon. Kono njannata ko diine seeɗa, mefte seeɗa. Kono so tawi a yeehi Maroc, ma taw toon sukaaɓe Maroc naaɓe ene njaltina ndeelam, ene caña tappiiji, ene peewna pop, ene ngadda Afrique naaɓe. Pourquoi yaaɓe toon ɓe mbaawa? Sabu ɓe kebletaake heen. Nden jeere Maroc bonay nder Afrique ɓaleeɓe. Ɓayde en njii ɗum, koye fuunteede ngonɗen. Ngare enen mahanen koye men, keblen sukaaɓe men eɗen mbaawi. Hanki eɗen cañanno cekke, ma eɗen cañanno hanki cekke. Cekke woni leece. Alaa fof ko ndonkuɗen, duttoɗen ndin canji, mbele njalten ɗon, mbaawen ƴellitaade. Moni kala ƴellitto koye tawruno ma mumen. Ko heen mbaawaten yahde. Pewnen heen masiŋaaji njehen. Eɗen njogii sukaaɓe ŋarɗuɓe. Hannde waaw yaltini dinam, mbaɗa e huunde, pewna diira. Ɓeen so mballaama wonat, kono leñol ne muɓɓi gite tan, walletaake hay gooto. Moni kala ko poos mum, reedu mum, debbo mum, ɓiyum. Subhanallah. Ngol leñol so ngol yaarini feewaani, te ne moƴƴaani, te en njippiili nana ndeɓa. Hannde on ndaari leydi Sénégal, leñam leñamaagu nana reɓa. Sabu holɗum fulɓe laamiima, oɗon ndaara. Mo tawi mboɗo de commentaire, mboɗo ma mboɗo commentaire. Ko sans commentaire, oɗon nganndi. Ɗum noon, holko ittata ɗum? Heblo. Heblo ngo noon ko enen. Ngare nottoɗen fedde heblo sukaaɓe Afrique. Fedde heblo sukaaɓe Afrique oɗo sahaa, yiɗa sodde otooji, yiɗa mahde geɗe ɗe ngannduɗaa wonaa ɗum woni ko ummini ɗum. Yiɗa seegde leyɗeele ngam waɗde gese, wonaa ɗum ummini ɗum. Ummini ɗum tan ko heblude. Sabu so a heblaani neɗɗo yahata. Heewi ɗo neɗɗo ɗanni soodi oto, totti baaɗum, soodi oto, totti miñum, soodi oto, totti kaaw mum, soodi oto, totti sehil mum. Boni ko heblo alaa ɗon. Mbiya min kay mi yiɗi gollaade, kono moƴƴata. Waɗi noon ko heblaaka. O suka ɗo o jibina, ɗo o mawni, o alaa heblo, o anndaa haalis, o anndaa haydara. A udditini mo bitik, omo woni wuro makko, o tampaani, o heblaaka, o jannginaaka haydara. A waɗi mo heen, o bonnat. O bonnat. Hay ɗanniiɓe koye mumen, daña bitikaaji, njenat jamma e ñalawma, woni heen mbaawa calculde. Ko wawi heen calculde heewaani. Won woɗɓe e laddeeli he, jamma ñalawma ñallata ko yaade bitikaaji, ene calculana joom bitikaaji en holko dañi. Saka lebbi jeegom, kala lebbi jeegom, mballon kaari calculde. Sabu kaari wawa calculde kañum tan, kono so wawno calcul kay, o uddat jamma tan, o calcule oɗo bangge, o acca ha jamma goɗɗo, o calcule o bangge, o acca jamma goɗɗo, o calcule o ga bangge. Ɗon e yontere ma o calcule an hoore makko, bitim makko, taw Samba tinan, Demba tinan, kono ala. Jomum fada ha kaari gayna calculde, ara calcule nan bitigam. Musidɓe tedduɓe, on wawi yande e weccet. Ɗum waɗi noon heblo ala. So heblo ala, kala ɗo goto men waɗa bonnat, kala ɗo goto men waɗa bonat, kala ɗo goto men woni ko ɗon tan ɗakkoto, jiya bitigel, gila Gabo heɓani jeytari hoore mum, ha hande, gila Cameroun heɓani jeytari hoore mum, ha hande, gila Guinée Équatoriale heɓani jeytari hoore mum, ha hande, gila Congo heɓani jeytari hoore mum, ha hande, gila leydi gondi heɓani jeytari hoore mum, ha hande ko bitigel ko bitigel tan, ngel ɓamtotako, ngel ɓeɓata, ngel mawnata, ko noon tan wayi. Pot kosam o so gasi, o sooda goɗɗo o waɗa ɗon. Pot goroliya o so gasi, o sooda goɗɗo o waɗa ɗon. Siwo booro so gasi, o sooda goɗɗo o waɗa. Ɓeydotako. Ko net ɓeydotako, ustotako, ɗon tan woni. Ko daña bénéfice o, omo rendina, omo yoɓa ñamande, omo ñammina. Ko heddi ko, omo maha. Ko heddi ko, ƴeewa biye makko, o yaha. So arti kadi, o sooda darabuji e wolisaji e comci ngam yidde hoodde. O arta kadi ni tan duuɓi 20, duuɓi 30, duuɓi 40, bitkel mawnata. Ndaare, capato boɗejo iwa leydi mum joni joni ara. Yetto, ƴeewa ɗo hen local, maha, fewna ha feewa. hoɗa dow, waɗa less magasin uji mawɗi, jagga onon ɓaleɓe ɓe ne gollina on hen, oɗon laara ala ko mbawɗon hen. Saha kala ne ƴettoma, saha kala yennuma, saha kala haalayma konnguɗi mettuɗi, ala ko mbawɗa hen, libaneji. Saha pettuma, saha ƴattoma, teni sa gañima a yoɓetake. Oɗon gandi ko kalanmi ko. Ɗum noon, waɗi noon ko heblo ala. So en jiiɗi iwde ngal ɗo kiɓɓal, nde faaɗende, nde ƴaggende, nde tampere, en janngat. En janngat, jannginen, ngiwen tan e bindi, ngiwen tan e jeddi, ngiwen e luure, ngiwen e comci mawɗi, njiɗen e yidde tineede, yidde anndeede, yidde wiyeede koye galle mawɗo njaltumi, taw sa tottama mesala wa fewnude. Wona gandal. Hanki, neɗɗo so wiyama ko gando, omo hersa musiba, omo hersa caɗele, omo hersa heege, omo hersa goɗɗum ara ɗon ronke fewnede, fewne bangge goɗɗo adde ɗon. Omo hersa ɗum. Nde tawno hunde kala ko gandal wawi ittude ɗum. Hande ko gonduɗen ko, ko gandal wawi ittude ɗum e dañal. Gandal e dañal e cellal. Allah rokki eɗen ndi eɗen jooɗi eɗen jeelo. Eɗen jeelo anduɓe woɗɓe jeeyaɓe leyɗele goɗɗe, continent ji goɗɗi. Eɗen jeelo selluɓe jeeyaɓe continent ji goɗɗi. Eɗen jeelo pap alɗuɓe wonɓe continent ji goɗɗi. Hande sa yeehi ko wayno Mali, ko leydi ndi ganduɗa hande kewndi dillere nder leydi ndi. Kala mo jiiɗa nanta fedde mum, e waɗi ɗereji, ene yeelo leyɗele woɗeɓe. Min jiiɗi ko wadde goomuji, min njaha e nder leydi ndi, amin belditina ɓesguji ɗi. Won ñawɓe ngoni ga, won dogɓe ngoni ga, ngadda milliard uji mbaɗa e poste uji ndeeƴa. Ɗeɗo geɗe kala musidɓe tedduɓe ngooti. Ɗum waɗi mbiɗen, ɗeɗo geɗe so ɗe njaari ni, ɗo e duuɓi 20 ko halkaare. Ngare ndendinen jawɗele men, mahen cuuɗi janngirɗi, jannginen sukaaɓe men, keblen sukaaɓe men, gilen tardani musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro ɓattake men wonno ko gandal musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanen.